Mujjibi Batu ngu hande renndi ndawol ko CDD manam comité de développement départemental kañum ko service aji ɗi fof e gargol préfet e maire uji ɗi fof min joddi pour wadde préparé ñalawma mbiyete journée d' excellence manam ñalawma ganduɗa ko ñalawma wadde félicité wadde récompensé sen pirti ɗum e pular ko élève aji e almuɓe ɓurana ɓuurɓe wawde janggudeɓe ene beltine ene teddine ñalawma noon tonga koye mois de mai fayi kono noon ñalawma hande o réunion Batu ngo ko faye fewjude e fewjidede kene fate ñalawma o ɗum wonno mujjibu jonde hande nde Allah waɗi noon jonde nde commune ardino ɗum towama réunion secrétaire général mo conseil départemental honorable député e maire Thiedel e représentant ji maire uji heddiɓe kañum e service aji foof towama min tongi e Batu o noon ko ñande mois de lewru wiyetede mai so Allah jaaɓi e balɗe 15 gardan ɗe ɗen min mbaɗata ñalawma mawninde e teddinde ɓuɓɓe wawɓe janggude e banggue ɓuurane e banggue école e nder département de Goudiri e nder ballal ngal ɗon noon hamin jiiɗi pour élève aji ɓuɓɓe feñɓe ɓe almuɓe kadi ɓuɓɓe wawde janggude ɓe mbawa heftinede mbawa yiirede ha gande ko ɓeɗo mbawa hebde ko poti hebde e banggue dokke ko ɗum noon foof ko holludema ta yewde ñalawma hollama ƴettama suɓama ko pour gandal ardine par ce que ko adi foof ko jangde noon sa woni jangowo tan a dañat gandal min jiiɗi ko beele élève aji ɗi goto foof hankkadine almuɓeɓe ɓe goto foof ƴowo janggude ha ƴowo jeere e mantateɓe ha ƴowo jeeyaɓe e teddinteɓe ha ɓowde jeere e mawnitede par ce que adi foof ko jangde woni départ jangde woni arrivé neɗɗo so tawi a janggani tan aɗa jogo caɗele donc min jiiɗi ko jangde nde jogo doole e nder département de Goudiri ko ɗum noon oɗo ñalawma ko ñalawma ganduɗa ƴeefuji ɗi foof département ji ɗi foof ene mbaɗa ɗum célébré